Non vuoi mi già con la coroda, fino alla dena che ti pianta a cane in gaida. Allora, non va, non c'era. Ayare dong. Ah, mi ha poma? Iya. D'accord. Ben, giorno. Hey, ana dizu. Vai, sim, posição. Vai, tranquilo. Vai onde? Ah, papai, que base liga. Ingada na fokiti ka base le to ko. Vai, não, me ganhei nem o gotunde. Aí a minha não será com anda. Beti yo reposo da petit ande angi ngari akile mare mo. Ya, dok pita. Dok si. Ni pi angi no ta mo ya bui. Anga yande. Kono wad. Angi ta mo ya so. Ne mu no e petit. Ai, bro. Bomu ko dari so maro. Zo andi ko mi fa malande. Ade. Mimira to ko imina do mission. Ah. Mais mission o. Ni mi wadi mirati quoi. C'est que ko itugol jium kuno. Mi dono itude kuno na do mi felli kun direct. Precisa na mo onu ngetu ko warugol mo quoi. Donc no faadira no fellirgol jium kun wa wali fellirgol kuno. Jium kuno kun ngala kun esapi direct maji. Dono kun maji dan do orne ko ma sayda ta fetti felli kun 3 bal me jium kuma ya. O mayal. Donc yono yumira be ko dum no kambe no dilam bimbiro wo jinko mayali mission mo be joni lango wadi esek jonno kono me woni gerdugol be menace de lan quoi jonno min ko be fala jinko ngo eske be jinko sikku ye marok na be ko marok nyawdugol donc ferantama jonno ndiri non be fi jinko ko fella ko parce que kawre en fi abi be jeru no fi konton ko a regli fi mbuddi andi no ke il faut pas d'aller fou mais be dise de quoi afamika jonno ko dum no di be explique angol be non mimira be no fala mabre no golla be jona butu andi ko mi fala ko yo itembe enen di do quoi afamika parce que mimira be ngabutu mimira be no sofi quoi non jonno mi fala en yitube ndi do non écoute bro mi wata num primi ko be adno mbuddi e jonnu ma don traction da wano la wolande mi do may wadde traction on le no famu mi wata no alangol ma a wona hande do ko wadda dum traction e siuda wona do nyinata la mi ya wadde lanintiro no debbu bay ko mbuddi ngarno mi ngande andi nalla afamika mi wata no bro atude awata nya atuka ko ngira wa bala anti gran sai satta no bala rubu afamika pina ndo pitini ni go adwa kanyam de mbuddi ko wadda on traction parce que ça wona no ndiro en ngitano ko njum vite are warimo anda fel don 3 bal mo wura anda ma ko ande fudira gollirgo pinka fialla afami bro dina yaadi mi walo seeda ko mo wata gollirgo no non c'est bon lau tayo dun. Yo. Kono za. Ari. Wah, wana lang kwangar. Nang Sati kiri. Nalo. Noeldo. Seo. Tononga andra uti kako mirona. Nandi ko nungra ya wondira ko nundar mi dala fiala. Est-ce que ni ne ya wondi? Kono fina wondi la fani. Kana ni mo ka ko mi noni. Asina na ni mo na mi na ni mo me la simila Non mi to déjà ta s'il te plaît gra. Mi andaka iuda mi andaka feurda. Mi andaka. Ura wani du mi. Mingo jo atala sonka ngolo kante. Mimi sonka ni kurima. Afami gata toi. Anda ko mi hombo. Mimi sonka ni kurima donc awata ko tude do yandi n'importe comment. Mara bolo e sa ya la le viugo ma est-ce que ida andila. Moti pino ko tuli dunya ko buri dunga s'il te plaît gara toi. Yeto maru ko non dernier dada.
landa ba fi naw do mo ngonda Mo jango dicci o evacuiamo déjà in Marocco. Poi, l'amica, merci. Mi gara tua da. Da della mio amica. Mi pure ma gara tua. Est-ce que Dan la mi come bataw. ma est-ce que mi dan andi ni ko mi Mo da son kan. ade mi inu ma min ko hay ira dan taw gayna di dugu taw ko. Non ko sitto nek. Mi ali. Sindi banti kama jona mo da Banta kilang haray na amon inede. Banto lang sa fedo. Mini banto lang. A feta iwan. Mi ko mi de sapeti ko joni piko parta do fermo ya ma halu tay kaso. Anno mo wanda pagay dari. Pagay hon tay ira da gayna lu de ko ma lando simi andi ka ho. Ko do sa mi ari la landa ma fi nawndo mo ko yurmede donc ado agara ko avec respect lando ta lando na nyagi no no mi ko pagay wonno anda pagay hon to pagay andi lang andi ko mi la o ma yide ke la o ma yide wo go yi go goddo andi go goddo sa fondu ten so très différent afami te sa mi la landa ma fi on donc c'est que ko yurmede ko andi mi galla mari bandira be ka anda da bari bandiraɓe sina darta to ko ɗo e diskitugole ɗe antigi a séri nanga do kala séri mi séri ɓuurima min ɓuurima an mi séri an ɗa fanɗi yeeso floji andi e maɗa anna jandi yeeso anne mi annima goy hono darnirɗalo ko fi on nawno ɗo mi landi fima par ce que mo yurma lan quoi nene makko maayi nene makko maayi c'est que ko lan yurmude mi nani woni o fella quoi ko non ko lan yurmude onon ko nani tun koye ɗo jokki tun nani an tigui a nani o fella kono diye merci alhamdulillah donc on hiyaade felɓe mo ɓe fiw o renseigne on andali fus donc o waɗi enquête fimu kan wala wadde enquête inchallah fus no o renseigne hake a joni mais yiyal taw kono mais yiye siɗa andi kon voilà ala fotte koye pay koye ɗon gol fiide kaaje parce que ɗa mettundu kadi o jonoɗo calu pas unnide suɓe siɗa yurme la basi Wahideja kuambia dikijo Marrakesh wala okay unamja jamaa kadimeja nani piji info ko dunia la faida goddo sa alam ko sa de message de ko de message no è proprio la massa con coraggio tu mi perseveranza con ai figlioli dada na mpisha umetimu na badika WhatsApp mi da mi sama andike ai non ti giorni ai asembi a foti jaja ma apo jaja ma ra tu mi ana mina ara tu mi ko ami jombude kan ko se bon ora tu mi ala ma un na teket me para pulsa Andiamo un po' di caldo lo telefono. La dupidi. Oh, mi nani dai na. Mo lo mi anda. Ma chiude. Pada nu kesukaan ngeri rivala mi anda. Wallahi ko jaja ma tikiri mi. Woi kiatu ni. Woi gam na me euro lira. Awa bom jato. Woi yo neno goto rannu. E alla nai fude. Woi no yurmi. Ulama nangilan do awawa minani alla bedo afia ida ibro ko nyama sera ino mo yo de paso ko na awawa tiji ni se pa fa ulama nangilan da awawa minani awawa yalla bedo afia na awawa mino ditetede ok merci Allô? Awa giorni mi update per lo soir mi mandi chi da un io ormai ti do che vanno vari ai nei ma non doni in tigi minuti tempo saranno già ok già buono io Marrakesh buono la già ko fala ma fide per non che non pitare non hai falle ma fide parce que anche io ho fatto il video sai ça va uno altri motivi le mie non si pensa mo sembi ka mo no mo normal ko ni no ko tu ai mu tu nganda wa bai tu ngare mo wali no tu ko sa ko ne sa wa no ko minu ma ko andi ko be nata ko ngano lella kanyo lella ai wa no ko re ko
ko rena golde parce que oɗo si bon haymo wari no mo andatano ɗum ɗo heɓay mais ko waɗi o kadi ko Allah ko diri Allah kanko tu wawi goto wawata ittingol mo tekka ɗum nayi fanenomo tawiɗe ɗum ɗo accatano ijja ko ɗum minuma wargol innugol mi warete warani banu adama gayoma ko wawi ko sojjugol ma kono warugol ma gon ko Allah subhanahu wa ta'ala mo settu wawata meɗa siɗa fama mi anda bébé so wartata ga non yo wono fowto ta fullo mo moi je veux qu'elle soit nangude men yo won mi tranquille fiija to naani ni lammi yo won tranquille mi di to dum mi ulla fiinu arrête ça ni min koko wonduma naade to fof ko sagma arrête accu ankadi ay na ya wullo fiinu ni Fanta haray lutti fi nini jatu male maya nini jatu mama you don't ando wala tala mo nokko la nene ene de golle mon do golla jonno so oɗo mayi beten ijjatu kadi daren kadi on ɗo maɗu ngaray sirete ko men gore min sirete ko men gore miɗo andi le bandi ɓen ton miɗo andi police ɓen ton e ka gendarme miɗo andi gendarme ijjatu maya ni walle amodi min na ɗum non anini mi walle ijjatu maya parce que de golle ɗo gollale mo ñumi anda ko mo lulu ɗo est ce que karmo ko je yawno ɗon karmo ko je ɗon golle no ɗum ɗo yeñe ko miɗo mari ɗo jiw komi ɗum so jiila ɗum tan ɗin ha feƴite na sifa oya procé wonɗe wadde ɗum ɗo noon ko woɓɓugol peñayne kadi hara goɗɗo an kidnap mo mi naɓa mo ka na naɓugol mo de ɗum ko wonki ke ittata fas en min gonmo kon non ko ɗum eyi quoi miɗo mari 5 millions ko fiido ko waɗanda lampu ko waɗanda kunngal vraiment merci beaucoup tigi on hari meɗen an moƴƴa no min lebbiro kono min watana ƴirgol marok min ñawdoro hande soowirɗa min ɗoon vraiment merci beaucoup anne gorejo ma on tigi on wallinde moƴƴa anda on déjà mi yoɓɓitistama ɗum parce que c'est trop même min mi haalante piyo ngotu yimɓe sino wondi o kala ko yo waɗu ko waawi ye min hannde punji on kawni ɗon ɗo konti on fof aliyatimi on ala baba donc ijjatu hollima ko a jaaja makko min kadi miɗo duwa jogagol ko a jaaja makko fi honɗum simi anditi itti ñande kanko o innilan simiɗo yiɗimo yomi jombu jaaja makko e kadi o hikki yeeso o oji wari o wolnila o oji o holni nene mo donc min mi tefata ɗum si on walike nawni si lutti yiri pet ƴettay mi jonna fi makko waɗe sa yi ɗo min parcelle ji ko min mako min adi mbuko yanimi coppiɗo o noddan tun o inni kanko fi biye o chargike yo adde Allah waɗi
ƴetti ɗo 3500 € o addi. Min kadi mi ƴetti 1500 on mi watti ɗon o naɓa. Yo yawo nyamdo. Si on dikki hande ko nafa an ko nafa ma. Si on dikki hande ko nafa faaleteɗo mo jombude wawa mo jombude. Mais no wodi ko mi falano ma yewtude. Erreur ji buy feƴƴi en mais da jaɓo artude. Wono nyande wonnoɗa innude min ijjatu est ce que men wonda min ijjatu est ce que goɗɗum ngala hakkuna men da jaɓu ɗum miñal ngam famtano ɗo on no andi ko ha honto minen ɗiɗo men ɓukkodiri fiɗin mais ɗum ɗon fof feƴƴi so ndara e télé ji woni ka salon meɗen arde ɗum ɗon fof feƴƴi donc min ko min natama ne répète plus jamais de la vie. D'accord. En fotti promis. En fotti promis. Ok. Du yawi de. Comment yawa? Ok. Vraiment bébé merci. Billah C'est wani gratuit. me moƴƴano mi anda on ɗo. On no mi yoɓitirtama ɗum ɗo par ce que ko waɗa kon c'est trop même Je wallahi. vais te faire une grande surprise avec Et puis ko tawara? Et j'irai là-bas, toi et moi. C'est Hewti. Comme non goyni c'est Hewti. La comme on me voltade. Wone su. Mi wawa heɓude couverture mi suddo parce que hande la fala ɗano ko. Alors tu me laisses d'abord dans mon sommeil. Mi ɗano après an kadi sa yimi ke noon mi haalante goɗɗum. O jone yaade wadde. Massage taw fala. Ok. Non. Promis. Ok. Nini mi ala goyide sa nange no wuli ha feƴƴite. Mais docteur, on da yurde yatno. Ida andi ko Ça fait une baille là. Susila. Kamaji? Sina ko paso yi. Oh, ni de ga dungu. Nini ko ndugu jama nawnude ne. Hemi de balle do hari misella. A nyawndi ya nawni. Andi ko no. Ko ma tandi pali o raba e jama. Saga be wallahi ni ga dungu do nawnaje ɗen duuɗi ha feƴƴi. Sima. Wari yo. Way comme jite occupation ji ɗi kadi Ayi kadi nange yaltugo kadi nde nange do kadi. si ndiyanno sajude wi on jiya si nange yalti wi on nange suɓe ɓiyum goto mutti Joni fu ɓuuɓigo e jokku ɗum tun joni menen men ɓuuɓina yandu fi Allah. sinon golle ɗen sago ɗay woni e fo Dieu merci koto ndayade Amarno paksan nde. No dow ɗo. An fala yahugo ɗon darta. hande mi yeggitino a yahay randa visite patient Eni habbe kuma jungoy kono wani mo. ah Ay gadi ka makko on hari ɗo wonani facile. Fe. vraiment wallahi ko woni Tawi ko tun ka haala. c'est que la weltanima par ce que a woni honnêteté sincére sinano ɗum jungo ko mayirayno men ɗo hara Hey kam felluɗo mo. Ka fino wurira de fellel mo ko fino mayra ko Allah o lan ɗum tun sowi ko jowi. ko ɗum par ce que andi siɗa wondi e Allah ɗo ya wondude e goɗɗo wondu e Allah siɗa wondi e Allah haray fustu hewdata Yande mi yuno ko jomi sikkana walda ene o wonki hakkude ni Allah kono ay ko kanko wawi ko kanko nyawdata ko kanko. e an par ce que an kadi a wallime ɓay docteur ɓe go e ɗandi si yawri e woɓɓe go ɓe innayi ɗon adde ñande o ñande ɓe windanama lekkele ko an tigui ko a townata fiimi ha o maya ɗon mais Dieu merci an vraiment a woni honnête Pitade mo ɗon saɗa humpitade mo andi ko min naɓunomo Maroc alhamdoulillahi tan ça va joni ay kene mi yewdade o appel vidéo tawa vraiment ça va Pato man. tan moyji moɗo Yowgol kan kadi sakka. sike ko famata andi si ɓeyi makko ala ɗo haray golliji ɗi fof ko kasuɗo ko fiiɗu waɗi nan faala ha e o addu tanandi seeɗa pourtant si sisiji mum ɗi dande mi yiɗa mi ñamata ɗo ma so yiɗa ɗum ɗo gaɗa ɗande ɗenanani se hande mi reɗi Allah yalla ɗon ɗokkuɗina ko kadi yaala siɗe kam yawa miɗe ari o seeɗa téléphone merci chéri bijou ah nana si Allah jaɓi non vraiment merci golli Nana to. Sina woni wani dina. Wallahi. Esa tundo. Wai dapai. Bilang mo ba. Kan.
ɓe bandije yimɓe ɓe Allah itti fiira e mum waɗi fayda e wawani yiitude humpode ƴettoden feere ɗum woni ɗum hande Ijatou ko ɓiɗɗo mum min jaaja makko ko ɓengu am dewgal sunna e farida hande ko ŋisiraɓe am donc be mi ara yewtiten wattoden e feere fewjodude ɗum faala yewtude mi explique ni on piji fof kon feɗɗude heede Maroc toon e kanko Ijatou miɗe yewtude bimbe kikire mi waɗa yappe vidéo ɗo o no woodi docteur Jo non opération o réussi si moƴƴa noon jaka omoplate makko on balwal ngal ari transpercé kural ngal ar ma yaali ɗum ɗo sina ko yuri ko Allah fof waɗa almo fof watta donc ɗum ɗon feƴƴi docteur Jo opéré ɗum on ko ɗumajo ko algérien donc on inni o inni sago makko ɓeynamo Marwan donc o inni kanko sago makko yo jinku won fowto wini onno ka maɓɓe ɗo Ijatou no ɗo hay miñal ngal fanta min mini on ɗon kadi min ni yo yahu par ce que min daaru mi calcule si tawi min jooɗike min fof ga wawi ɗimmojo an woni kam mi sabujo an iwrali na jaaja makko na kan par ce que jaaja makko na min bandijo on ɗon andi mo bandijo waɗɗon ɗum no ɗo mi naɓi haɓɓere goro ka jamiɓe waɗa nantorare Allah waɗɗon yo Allah accintimo ɗen golle e kadi waɗɗon yo Allah jonnutumo juuɗe makko ñaamo ɗen o hetta ɗen golle ɗe waɗi ɗon kadi ka nder jungo ñaamo makko par ce que tagaɗo kala ko waɗɗa Allah yoɓete ɓernene noon sino laaɓi a soñjoto kono ko ha seeɗa donc goɗɗo kala ko watta koko anduɗa ko nafete nafa ɗimmojo ma duwaɗa wadde ande onon ɗo ka won ɗon ɗo goɗɗo mijitemo Allah itti barke mum ya waɗa sugu ɗin inna no ani nde o anndo ko mulleni ne on faami donc ɗum mi inni ɓen ɗon ɓe wirtoto neɓa ma yawa enen toroɗen Allah tum ɓay kanko wawi jogiti yo hollu en laawol fewugol o itta en ka goni ɗo donc ko ɗum miñal ngam men yewti on ɗon kadi o yiidi e Ijatou innu ɗon ko ɗolawal tum ka ɗo fi wargol mum fes on tigi waɗi kono marsata wona Allah fof ɗum ɗon de kawno andi so ma paati sira tawi ko reedu no hay osi ɗumanno to no kono ɗo ɓay Allah waɗi hewtali ka reedu on tigi jinko wi ilam wo nodduɗo mo noddu mo inni Ijatou yeƴƴitagol mo on tigi tuɗi finkare ndigi makko o felli donc kono so yi'imo e bawgal Allah andi wono ɓen ton Maroc ton technologie ɓe développe ɓe addimo ka laptan ton ɓe addi photoji ɓe desina roboji ni ɓe hollamo so wawa e anditude o innilan tigi tigi keynan simi yii on tigi kamen to mi andiray ko oɗo donc ɗo noon a andi so yi on tigi ɗo joni par exemple en o ari Allah waɗi o arto yi e jam o inni ko oɗo en landata on ɗon ko fi on ɗum o waɗirani si ko wargol mo tun o fanno siko goɗɗo imminnomo e wawi andude ko mbo imminimo nangen on tigi nawamo ka justice ɓe juge mo ɓe ñaawa après voilà o sokke ɓe dasi ɗon famde mi sikki ko ɗum ɗon yelotoɗen haray do on tino tori duwa ni no yaaki tori on mouradu moƴƴo ɗum ɗon heɓano si ɗum ɗon heɓike moƴƴay ani mo hiwro mi arwe ɗo janngo ɓay téléphone on no wiidi so arali wonde non minena fus mi aray minon tawi Ijatou waɗon appel vidéo ara on yewte par ce que andi hunde nden fof kadi no duwa Ijatou ko ɓiɗɗo mon so yi o muñigen ɗo fof ko ɓayi komin hikki yeeso min mi wallitoto donc ɗum ɗo e tom suno kadi 100 francs komi waɗi kon ton mi hokki nani mi waɗira fi ɗum ala yo mi yilto allahumma amin awa subuh
Oui, oui, oui. Combo. Oh. Ça va. Merci bien. C'est le sister. Non, papa. Yeah. Merci. C'est ok. Voilà, gars, moi, Ouais, il est